Ton, Ghar Thawr. Ɓe wi'a on ɗon qissa on adama no selli. Tanƴinaaki no selli. Kono hiɓe wi'a, gabooru arno joori ka naatirgal fammeere. Awa ka cippete ɗon si naate, marjaawal ari sacci ɗon. Ɓe ari ɓe tawi, ɓe inni ɗo si ko ɗo ɓe rewno, ɓe fusaano nde boofoore ɗo, ɓe taƴayno kadi ɗi gaaraaji marjaawo ɗo. Donc ɓe alaa ga ɓe yilti. Kono la, ɓe naatuno. Ɓe naati ɓe dari, tawi ɓe ano ley. Abubakar inni ndaara Nelaaɗo. Si ɓe goɗɗo yurdike tun ka teppe mum ɗo, nde yolnde ɗo, o haynoto e ɓayi ɗen ɗo, ay yolnde nden. Aɗa maaki Abubakar, ko honno sikkuɗaa? Yimɓe ɗiɗo, ko Allah woni tammo maɓɓe on, ko honno ɓe woni? Iɓe wi'a ka defte siira, wo mboddi ari ɗon, tawi Nelaaɗo no huyni. Ndi faala soppugol Nelaaɗo. Abubakar waɗi, ɓe anndaa ko junngo mum maa koyngal muɗum. Mboddi ndi soppi ɗum, soppi mo ɗon. Ndi o dampini ndi, ndi dogi. O Muusa non, o Muusa, gonɗi ɗi yalti ka gite makko, yani e Nelaaɗo, ɗum wuli Nelaaɗo, tun Nelaaɗo maƴi. Ko ɗum waɗi? Mboddi faalno arande ma ɗo, ko ndi soppimmi ɗo. Miɗo e jam, alhamdulillah. Nelaaɗo mocci mo ɗon, ɓutti i fes. Ɓe wi kono ɓaawo, tawi memminoto ka memmino, Nelaaɗo mocca mo. Ka Nelaaɗo mocci o ɓutta. Ɓano Nelaaɗo faatike, memmintinno e noon tawi moccoowo alaa. Ɓe wiya o ko ɗum woni sabu makko. E qissa on ɗon no faamirano noon law. Jooni ma ɓe anndi ko sabu mboddi won, ko sabu mboddi won sabu kala ka ɓe yi mboddi hannde ka. Ko soro ma wanno ɗum. To a yejjiti. Si ɓe wari ɗum ɓe na mi yottanike Abubakar. Ɓay ko mboddi wannoo mo ɗum. An kadi mi warate. O anndi ko giggol watta ɗum ka. Se ndaari wi'eteeɓe Abubakar ɓen, e Omar, e Usman, e Ali, e Khadija, e Hafsa, e Aisha. Ka nder galleeji men, ɗen waawi limugol ɗum? Ɗen waawi limugol ɗum? No ɗuuɗi ka. Wi'eteeɓe Firawna ɓen, e wi'eteeɓe Iblisa ɓen, ka galleeji men, ko njelo? Ko honno haɗinitiren ɓe? Hono haɗinitiren Iblisa? Hein? Ɓay yiɗaamo ka. Ko haɗi initiren Abu Jahal? Ɓe mari to Abu Lahab, Abu Jahal, Firaun, Haman. En alaa. Fi on ɓe welata. Ay ɓe mene. Ene goɗɗo no initira ɓiɗɗo muɗum gaño mum. Kono mo yiɗi ɗum ha. Tayyib. Qala al-Imamu Malik rahimahullah. Almami Malik. Ɗon anndi o mon Almami Malik. Honde Almami Malik jibina? Hari fergo Nelaaɗo no yaara duuɓi jeɗɗi. Sukaaɓe, almaami ɓe sukaaɓe. No ga almaami ɓe sukaaɓe? Naam? 93. 93. On ɗon riwaya, ko on ɗon ɓuri lollude. On ɗon woni ka Tartibul Madarik, mo Alqadi Iyad, Ad-Dibaj al-Mudahhab fi Ma'rifati A'lam al-Madhhab, on ɗon kadi ko ɗum o addi o tabintini. No woodi ko 94, ko ɓi 95, kono ko ɓuri lollude kon ko tawi fergo Nelaaɗo no yaara duuɓi 93. O faati honde? Tawi fergo no yaara duuɓi 187. On non kadi, on riwaya ɓuri sellude. No woodi goɗɗi goo. Kamɓe almaami ɓe nayo non ko kanko ɓuri juutude duuɓi. Kamɓe, kanko ɓuri juutude ngurndan. E ano Abu Hanifa no hecci mo. Abu Hanifa no hecciri mo duuɓi jeelu? Ko Abu Hanifa ko hitaande honde jibina? Tawi fergo no yaara duuɓi 80. Ɗa hakkunde 80 e 93. A duuɓi 13 woni hakkunde maɓɓe. Idan Imam Abu Hanifa no hecciri Imam Malik duuɓi 13. Oɗo Malik ibn Anas ibn Abi Amir Honto askintinni? Al Yahsubi. Al Usbuhi kan, afwan. Al Usbuhi ko e leƴƴi Aarabuɓe wonnooɓe Yaman. Ɓe wi wona Aarabuɓe, kono ko honnoɓe Yaman. Annda ka mawɓe makko ɓen, mawɓe makko ɓen ko Yaman ɓe iwi. Ɓe ari ɓe hoɗi Madina. Ko e Bani Usbu o jeeya. Emo jeeya e almamiɓe ɓe Allah ɓuri okkude teddungal e hakkunde ɓe almamiɓe nayo. Joga bo gandal e rentare, andugol hadith, andugol fiqh, sellugol finde. Non Imamu Shafi'i ko taalibajo makko. Imamu Shafi'i wi'i, ko men andirayno oɗo ko e yimɓe wonɓe e diina selluka kan, ko men peesirayno ko Imam Malik. Kala mo men nani no yuwa Imam Malik, ɓe inna e oɗo kadi ko ɓeya ɓenni. O wiya men anday ko yimɓe bid'a ɓenni. Ay feddeji ɗin gila on tumati hari fuɗɗike goy. Hadi Shia fuɗɗike yaltude on tumati. E Mu'tazila en yalti, Jahmiya en, e waytay ɓe no ɓe wi. Gadari, afwan, Qadariya e Jabriya. O wi mo men nani no manta Imam Malik wo, men andi oɗo ko neɗɗo sunna, ko neɗɗo anduɗo diina selluka kan. Oɗo imam o maaki, Allah yurmi mo yurminayi, "Lan yasluha akhiru hadhihi al-ummati illa bima saluha bihi awwaluha." O maaki ɗe mofte ɗo, sakkitode je o moƴƴirta, sina ko moƴƴinno attino ko atti kon e majje. Bi maana mofte ɗen, ko honɗum moƴƴinno ko adi mofte adinoɗe ɗen. Ko sahabaɓe tabi'ina en, tabi tabi'ina en. O wi ko moƴƴinno ɓen ɗon ko, ko ɗum moƴƴinta kadi sakkitiɓe. Ma ɗum ɓe sakkitiɓe, si ɓe moƴƴay, ko ɓe ɓe jokka, ko ɓe attinoɓe ɓe, ko ɓe jokkuno kon, ko ɗum ɗo moƴƴi. "Wa awwalu salahi hadhihi al-ummati huwa al-istinaratu wal-istida'atu bi nuri al-wahyayni." O wi arande moƴƴugol ɗe mofte ɗo, ko moƴƴinno arande majje on, ko jalbinorgol, norɗinora, annora wahayuji ɗin ɗiɗi. Honɗi woni wahayuji ɗin ɗiɗi? Hein? Al-Qur'ana wa sunna, Al-Qur'an wal hadith. Ko Al-Qur'ana on e hadith laaɗo on. Hadith laaɗo on ko wahayugoy. Ko ɗin ɗon ɓe yonnorno, ko ɗin jalbinannoɓe, ko ɗum si ɓe feewi, ɓe andi laawol ngol. Kamɓe attinoɓe. Enen kadi sakkitiɓe si en moƴƴay, ko ɓe jokken ka ɓe jokkuno ɗon. Fa inna sahabata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam adaa'u dunya bi shumusihim wa afdalihim wa akarimihim wa amajidihim. O wi'i tabiti wonde ɓe sahabaɓe laaɗo wondunoɓe nelaaɗo, ɓe jalbinno aduna on. Kono ɓe jalbinino aduna on ko naangeji maɓɓe ɗin, e ɓure maɓɓe ɗen, e teddule maɓɓe ɗen. Bi afadilihim. Shumus, jam'u shams, naangeji maɓɓe. Wa bi afdalihim, e ɓure maɓɓe ko ɓe wanno kon. Wa akarimihim, e teddungal maɓɓe. Wa amajidihim, majdu e karam ko gootum. Sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ɓe sahabaɓe nelaaɗo ɗo, abarru nasi quluban, ko ɓe ɓuri ɗiggude yimɓe ɓen fof ɓerɗe. Ani ɓurno ɓerɗe yimɓe ɓen fof, ɓernde ɓurde hulde Allah nde, ko ɓernde ɓe sahabaɓe. Wa a'maqahum ilman, ko ɓe ɗo ɓuri luggude kadi e mofte ɗen fof, yimɓe ɓen fof gandal. Wa ahsanahum khuluqan, kamɓe ɓurno moƴƴude yimɓe fof kadi jikku. Fa humul ladhina nazalat adalatuhum min fawqi sab'i samawatin. Ko ɓe woni, ɓe tawata nunɗal maɓɓe ngal wonde hiɓe nunɗi, ɓe ko nunɗuɓe, ko moƴƴuɓe, ko fewɓe, ko hulayɓe Allah. Honto ɗum cippi? Ɗum ko cippi ko immorde ka asama'uji dow, jeɗɗi dow. Ko ɓeɗo tun heɓi tazkiya immorde ka Allah. Allah laɓɓina en ha oɗo, ɓe, oɗo ko moƴƴuɗo. Kamɓe ɗum ko toon cippi iwi. Fa idha arada al mar'u minna an yartaqiya, si goɗɗo e men faalama towude yahugol dow, aw yataqaddama, ma o faalama yarude yeeso, aw yafuza, ma o male, o heɓa ko ɗaɓɓa ko, bi uluwi dunya, towugol ka aduna, wa uluwi al akhirati, e towugol ka laakhara, fala budda, feere ala, min an yastadi'a, nde o jalbinorta, bi nuri haula'i, annora ɓe ɗo. Wa yasira, o yara, ala khutahum, e cile maɓɓe, laawi ka ɓe cippuno, ɓe feƴƴi, ɓe rewi ɗon. Fa humul ladhina, ko ɓen woni ɓe tawata, addu, ɓe ŋatiri, bin nawajidi, ƴakkirɗe ɗen, ala sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam, e sunna nelaɗo on sallallahu alaihi wasallam, kama a'lanaha, wano ya feññiniri ɗum non, Abu Bakrin, Abu Bakr, radiyallahu anhu wa ardahu, yo Allahu yarno mo, weltano mo. O feññina ɗum li Umara, wonande Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, alladhi qala fihi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, on mo nelaɗo maaki fi muɗum. O maaki, Umaru yantiqu bil haqq. Laaɗo maaki Umaru o wowlay goonga. Ko goonga o wowlata. Aw ma'ahu al-haqq, ma konngol ngol laaɗo maako nongol, Umaru no wondi e goonga kan, goonga no wondi e Umar. O wi, "Wa iza salaka Umaru fajjan," so Umaru rewi e yolnde, bolol, laawol, "salaka shaytanu fajjan ghayra fajji Umar." Shaytane jokka e laawol go, har na laawol Umar ngol to ɓe fottu. So Umar no fokkitiri ɗo, shaytane no to, "Ala rewde ɗo, Umar no ɗo, mi fottay. Mi reway ga, taroto." Ko honno ko faala e wiide ɗo? Ko konngol hombo ni? Winduɗo on ɗo, ka konngol Imam Malik ngol hatti ɗon, o waɗali maande wonde ko haa ɗo konngol Imam Malik ngol hatti ɗum leega ko kanko ɓeydi. Ma ɗum ɗo on fof ko konngol Imam Malik. Kono na fof woni konngol Imam Malik. Konngol Imam Malik ngol ka hatti ka o wi, "Lan yasluha akhiru hadhihi al-ummati illa bima saluha bihi awwaluha." Mi tañƴini ko ɗo konngol Imam Malik ngol hatti, komi andi kon ka defte. No anda gasa ar ɗo o mo itti e deftere wonde gonde men mi yi'ali. Kono haala kan ɗo fof ko waggol sharhu ɗum ɗo. Bi ma'ana Imam Malik o wi kanko, no o faamiri non. Lannode ɗe mofte ɗo, on andi kono yaratan no mutroyta o, ko non probléme ji ɓurta ɗuɗirde. Ko non bidaaji ɗuɗirta. Ndaare caangol, kangol tubbi ɗon, e kangol yollitoyi ɗon. Ndaare on tawa e piiji ko yolliti nder ton kon, ko kangol yollitoyi ton, ko ton ɓuri ɗuɗude. Si haala wowlama ɗo joni, ka eggama ɗo, ka naɓama ɗo, haa ko hewtoyi Konakiri. Sa heɗoyiki, a eɓɓindiri ko wowla ɗo, ko wowlu ɗon, ko wowlu, beru ko wowlu ɗon kon. E ko filloya Konakiri on, a taway piiji go yollitike ton ka. Taway ɓurdi buy. Ko ɗum waɗi kanko Imam Malik o wi, sakkitode mofte ɗen ko moƴƴinta ɗe, ko ko moƴƴinno ko attiɗe kon. Ko honno moƴƴinno ko attiɗe kon? Ko Alqur'an e Sunna. Sikki ala. Kamɓe ko ɗum ɗon ɓe jokkuno. Ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo, ɓe Allah okki ngal teddungal ɗo, nunɗal maɓɓe yawi go joni adala, wiyete adala. Joni, si tawi joni probléme yani ɗo hakkunde yimɓe ɗiɗo ɗo, poɗum ɗo fi leydi. Oɗo ini, "Ah, nde fitare ɗo ko min jeeyde." Oɗo ini, "Non, non, na an jeeyi, ko min jeeyi." Ɓe ari ñaawugol joni ka men ɗo. Yo almami on ɗo ñaawo. Almami on ko landoto taw mo ɓe addi seedeɓe maɓɓe. Si goɗɗo e maɓɓe addi seedeɓe, si almami on anndaɓe, ko yo lando annda e ɓe ko yimɓe moƴƴuɓe ni, ko yimɓe nunɗuɓe, ko hulayɓe Allah, ɓe na fenoɓe. Si goɗɗo aroyi ɗon, o inni, "He, ɓe ɗo seedeɓe ɗiɗo, wonɓe e seedanade o ɗo, menen meɗen andi ɓe ko almamiɓe ka amen ton. Ɓe ko karmakoɓe kummaluɓe, ɓe ko hoɗoraɓe, ɓe ha hande, ɓe si wowli to menen haray, men sikkitatako." Wiyete ta'dil. Joni, almami on haray hoolike hande kadi. Aha, awa, gasi, awa joni ɗo mo wawi seeditade. Si woɓɓe, si tawi noon hara ɓe ari ɓe inni, wo ko ɓeeɗo woni seede, almaami lanɗo ɓe, ko honɗum annduɗon e ɓeeɗo, ɓeeɗo wo ko kamɓe woni seede hakkunde kaari e kaari, min noon min mi anndaa ɓe, haa hannde mi yaali ɓe. Jooni haray, mi nani onon ko onon hoɗiɗi ma ko onon woni e yanngudude Konaakiri toon, onon anndi fii maɓɓe, hara meɗen faala yon humpitan ko homɓe woni ɓe. Na ɓe, ayna ɓe, tigi tigi on ɓe ko yettesooɓe nani. Ɓe nana oɗa en o ko sulaajo. Yaray haa o ɗon ɗita. Henken ngon. Ɓayna oɗa en ko mo jogii makiiru. Kaamete. Ɓayna oɗo min, o menen juulugol, min yaalo haa nder juula. Ɓe jaɓay seedankaagal maɓɓe ngal? Jaɓata. Ɗum wiyetee taadil. Jooni noon ɓe sahaabaaɓe ko hombo inni ko moƴƴuɓe, ko nunɗuɓe, ko goonguɓe? Ko Allah. Ɓay noon Allah laɓɓinii ɓe. Si an a wi'a tuuninay ɓe, ko an tuunata. Sikke alaa e ɗum ka. Jooni, no woodi wiiɓe, bon, on tumaati ɓe wanno ɗum, hari ɓe moƴƴi, ɓe darnike Nelaaɗo, ɓe finansi, ɓe haɓi jihaadi, ɓe saaki diina kan. Bon, kono ɓay Nelaaɗo faatike, ɓe rekili, ɓe yiltiti fes. Ɓe yiltiti, no woodi woɓɓe goo yaafe, woɓɓe goo ɓe anndaa no waɗirte silence. Walliteeɓe ɗon. Tawi. Ɓe wi jooni, ɓaawo Nelaaɗo faatike, ɓe nanngondiri e fii lontagol, ɓe piiri fii laamu, ɓe piiri fii jawle, ɗon ɓe acciti diina ka fes. Ɓe murti, ɓe wonti heeferɓe laaɓɓe. Poy, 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 poy. Jooni, si en jaɓanii ɓe ɗum, haray ko gootel e piiji ɗiɗi. En jonni Allah geɓal ngal, en jaɓataa enen. Ko imma innen Allah o anndaano ko arata yeeso, ko ɗum wasi o laɓɓini ɓe taw, o inni, o manti ɓe, o wacci ɓe haa o anndaa jaka ko bandi. Ii, anndi enen ɗum no waɗa. Ɗaya goɗɗo goo jooni fewndo ɗon yiya e mo, mo kombini, mo acciti waare, mo raɓɓinini conci, mo waɗa, mo janngina, mo waɗa ɗum ɗo inna, machallah, ɓee ɗo. He ɗo min mi okka ɓe o jiwa. Etta ɓiɗɗo ma okka ɓe, yawoya murtoya fes, wontoya bandi. Non, mi annda. En ɓamini si. Honno waɗi ɗum? Ɓay an a annda ko arata yeeso. Tan si Allah ko non wayi. Maana si en wii ɗum en jaka Allah, o annda ko aroyta yeeso kon. Ko ɗum so mantuno bo inna, ɓay jaka. Ɓay non ɓe murtoyna. Ah, ɓe. Mi annda ko mi ɗumani non. Jooni non Alqur'aana wowli. Est-ce que Allah ko non wayi? Si Allah no annduno ɓe murtay, o waccataano ɓe law. Allah ɓaami no anndi timmoode mon nde, huunde ko timmoode nden ndaarete. Ɓay timmoode mon nde ko huunde ka taw. Min, haaju an alaa ko on no waɗde fewndo. Miɗo anndi ko waɗoy ton kon yeeso. Allahu akbar. Idan, ɓee ɗoo Allah subhanahu wa ta'ala, himo annduno ko ɓe waɗi, himo annduno ɗum waɗay. Kono himo annduno ɗum ɗon bonnata hay fus e golleeji maɓɓe ɗin. Tawi si en ƴetti wonde kala waɗɗo faljere, ɗum ɗon bonnay golle moƴƴe ko o wannoo kon fow, en fow hay gooto naata aljanna. Hay gooto e men. Wonaa mawɓe men kadi. Sabu no hay ɓe wi'eten ko waliyaaɓe, wi'eten ko ɗum ɗo, wi'eten ko ɗum ɗo, ɓe ɓurɗen teddinde ɓe, hay gooto alaa mo waɗaali ko boni. Imma o fuɗɗora ma ka hakkunde ma o sakkitora. Imma yimɓe ngannda ma yimɓe ronka anndude. Laaro maaki, "Kullu bani Adama khatta'un. Wa khayru khatta'ina tawwabun." Laaro maaki, kala ɓiɗɗo Adama waɗay faljere. Nelaaɗo o tooñay, o wowlay ko wonaa goonga. Idan ko ɓe wannoo kon awa e faljereeji ɓe haɓi, ko ɓe ɓiɓɓe Adama. Wonaa ɓe wonata, ɓe faljata few. Ko gasa ɓe faljude. No Allah yawtaniino ɓe. O wi'i ɗo, wagadi, حق لنا أن نبين فضل هؤلاء الصحابة الذين سادوا وقادوا الدنيا في مدة وجيزة من الزمن، والذين رفعهم الله وأجلسهم على عرش الدنيا في مدة وجيزة من الزمن. O wi, وقد حق لنا, foddani en, handani en, jojjani en, أن نبين, nde ɓanginten, فضل هؤلاء الصحابة, ɓural ɓe sahaabaaɓe ɗo. الذين, ɓen ɓe tawata, سادوا, ɓe woni koohooɓe. وقادوا, ɓe ɗowi, الدنيا, aduna on. Ɓe woni koohooɓe, ɓe woni supérieur aduna on. Ɓe laamino, tawi fewndo ka ɓe laami ɗon no ɓuri kala laamiɗo e aduna. Fewndo Abubakar en, Omar en, Usman en, Ali en. Laamuuji wonnooɗi law ɗin hari ko ɓuri wonde laamuuji supérieur ko Furs e Rum. Ko ɓee ɗoo wonnoo wano wi'etee fewndo Amérique e Russie. Kono ɓay Lislaamu ari, tappuno ɗin laamuuji maɓɓe, ɓee sahaabaaɓe ɓe yahi, ɓe liɓoyi laamuuji, laamu Furs ngun, ɓe tappi e leydi haa ɗaati ner. Ɓe udditoyi ka wi'etee Madain. Madain ko ɗon no capital maɓɓe on. Fewndo hombo? Fewndo Umar. Ko ɗum si Shi'a ɓen hiɓe añi Umar haa, on anndi ɓe Shi'a ɓe watta non fondo moƴƴi. Ɓe wonaa yimɓe suudu Nelaaɗo ɓe woni e jingande. والله الذي لا إله غيره. Ko ɗum non ɓe woni e hollude, kono tigi, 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 nder, no gasa wonɓe gaa ɓen enen gaa ɓe anndaa. Kono tigi, tigi, nder ton ko woni nder ton kon, ko suudu Farisiyankooɓe ɓen. Yazdajard, ko suudu on ɗon wona e jinganeede. Lanɗo maɓɓe on wowliino, o wi'i, "Lislaamu liɓii laamu amen ngun, kono men artiray ngu, kono ko men naatu ka lislaamu, men bonna lislaamu on, si laamu amen ngun arta." Ko on gere wonnooɗo hakkunde Aarabuuɓe e Farisiyankooɓe ɓen, ko ɗum jibini Shi'a. Ɓee ɗoo sahaabaaɓe Nelaaɗo, Allah waɗi ɓe ardi aduna on, ɓe woni hooreeɓe, yewtideteeɓe. E hoore hari Aarabu ɓen law, ɓe alaa doole few. Farisiyankooɓe ɓen no ɓurnoo ɓe doole, no laaminoo leyɗe goo e leyɗe Aarabu ɓen, wano Yaman, wano Irak. Hari ko kamɓe laami ton, kamɓe fewjata. Ɓe ɓurno ɓe won, ko ɓe ɓurno ɓe wonde supérieur few. Ruumiyankooɓe ɓen, kamɓe laamino telen Sham. Kono Allah waɗi ɓee ɗoo sahaabaaɓe, ɓe tappi ɗum ɗon haa ɗaati. Ɓe ardi aduna on e nder dumunne raɓɓuɗo, wajiz, koko raɓɓiɗi. Se ndaari Nelaaɗo, ka o Nelaaɗo, heɓi Ali faatagol, beru on dumunne ɗon. Yonano e duuɓi 100. Tagribi. Ko e nder ɗum ɗo, tawi aduna on fof ɓe fayda ɓe jogike. Ɗum na sama kala. Dokkal Allah ɗum. Ko ɗum no anndi portojo goo no windi deftere inni, al udamaul alam, ko ɓurɓe teddude ɓen e aduna on. Himo ndaari e nder aduna on bi taariha fuɗɗa winndede fii neɗɗanke on, ko homɓe ɓuri waɗde ko kelɗi ko tawata hay gooto, fewndo zamanu hay gooto alaa waɗɗo ɗum. Portojo keefeero, ɓen ɗon fof ɓen 100, ko hombo attorini? Ko Muhammad. Ɓe lanndi mo ɓeydi, ko honno wiyanɗa Muhammad, an wona Aarabuujo, wona julɗo, wona, o inni hee. O wi, mi ndaaru mo bee ko golli kon e nder zamanu mo o golli on. Mi taw ko Muhammad waɗi kon e nder kun zamanu kun o wuuri, hay gooto banu Adama alaa ɓiɗɗo Adama waawɗo waɗde ɗum. Ko ɗum si o woni kanko numéro 1. Ko ɗum o wi ɗo ko e dumunne raɓɓuɗo ɗo. O wi, "Walladina ɓen, rafa'ahumullahu, ɓe Allah towni. Wa ajlasahum, o joɗɗini ɓe, ala arshi dunya, e jullere arshi, ko ka neɗɗo jooɗoto, lanɗo jooɗoto. Laamagol fewja fi aduna on, o joɗɗini ɓe ɗum tawi hannde sinama arshi dunya, ko honto arshi dunya on woni? Ko Maison Blanche. Ko ɗum woni arshi dunya on de fewndo taw. Allah waɗi tawi on ɗum ko julɓe jogii. Fi muddatin wajizatin min zaman. Inna sahabata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hum khairun nasi. Ɓe sahaba ɓen laaɗo ko ɓe ɓuri moƴƴude yimɓe ɓen fuu. Ikhtarahumullahu, Allahu subhanahu ɓe kadi li khayri nabiyyin, ɓurɗo moƴƴude e annabaɓe, ɓurɗo annabajo ɓurɗo moƴƴude sallallahu alaihi wasallam. Yani ko ɓurɓe moƴƴude wondugol, ɓe suɓana ɓurɗo moƴƴude nelaɓe. Faqad qala fihimullahu ta'ala min fawqi sab'i samawati. Allah o daali ma o wi'i no sella. Fii ɓeeɗo sahabaaɓe, o wowli ɗum ka sengo dow asama'uji jeɗɗi. O wi'i ɓe, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkari wa tu'minuna billahi." On laatike ko onon ɓuri moƴƴude mofte yaltinaɗe yimɓe ɓen fuu. Hiɗon yamira ko moƴƴi, hiɗon haɗa ko boni, hiɗon gomɗini Allah. No wi'a ɗo ko mofte men, enen fof eɗen natondir ton. Kono no annda si innama mofte nelaɗo ɗen ka moƴƴere, ko sahaba ɓen taw wondata premier rang. Hiɓe naati nder ton dukhulan awwaliyan. Wa hadha dalilun sarihun ala anna sahabata rasulillah sallallahu alaihi wasallam hum khayru ummati. Ɗum ɗo ko dalil feeñuɗo laaɓuɗo pos wonde sahaba ɓen laaɗo ko ɓe ɓuri moƴƴude mofte ɗen. Wa khayru suhbatin li khayri nabiyyin. Ko wondi ɓe ɓurɓe moƴƴude wonande annabajo ɓurɗo moƴƴude. Li anna hadhihi al ummata, sabu ɗe mofte ɗo, hiya khayrul umami, ko ɗe ɓuri moƴƴude e moftali ɗin fof. No wayi, no wireten noon jooni, gardi président o, no ɓuri gardi premier ministre, ma gardi ministre de l'administration de trottoir. Ka? Sabu gardeteɗo on si ko on ɓuri moƴƴude, ko gardi ɓen, on ɗon ɓen ɓuri moƴƴude. Ka? Donc, nulaaɓe ɓen fof, annabaaɓe ɓen, hombo ɓuri moƴƴude? Ko Muhammad. Sa suɓinaama jooni hakkunde a wongol gardi président on e wongol gardi ministre de l'intérieur, ko honɗum suɓotoɗaa? Eɓe fillowo goɗɗo mo ɓe landi Alyahudu ɓen, ɓen ni ene onon Alyahudu, ko homɓe ɓuri moƴƴude e onon Alyahudu fuu? Ɓe ni menen Alyahudu fof ko ɓuri moƴƴude ko wondunoɓe Musa alayhi salam ɓe. Ɓe landi Annasara ɓe, onon kadi ko homɓe ɓuri moƴƴude Annasara fuu? Ɓe ni ko Hawariyuna, ko wondunoɓe Isa alayhi salam, jangi e juuɗe makko, heɗi wasiyeji makko ɗin, sakiri diina makko kan. Ɓe landi Shia ɓen ko hombo ɓuri bonde e mofte nelaɗo ɗen fuu? Ɓe yi ko wondunoɓe nelaɗo ɓen. Kamɓe de ko ɗum ɓe wi. Ɓe wi, ɓay ɓe wi Aboubakary e Omar. Ɓe wi ɓeɗo sinda sheytane edi ɓeɗo. Wallahi no ka defte maɓɓe. Ɓen hum akfar min Iblis. Wo hiɓe heefor ɗin keferagal maɓɓe ngal si pesidama e keferagal Iblisa ngal, taway sinda Iblisa. Ko noon ɓe wi kadi, nene men Aisha, nene men Hafsa. Ɓe inni wo ɓen ɗon wuri, ɓay ko ɓe waɗano ɓe zina, ko yeyitonoɓe, ɓen ɗon wuri, Ali si artoyi, ɓay ɓe Mahdiyu maɓɓe on si artoyi, ɓen ɗon ko pande focceteɓe taho, fi zina on, ɓe pande, ɓe ware, ani o immintineɓe taho, ɗum ɗo gasata wonde laakhara, no neeɓi. Ko ɓe immintine taho, ɓe pande, ɓe focce, foccegol zina, ɓe ware, rajmu, on tumati noon si ɓe naadu e kayite. Iɓe jogi ka defte maɓɓe, ara ko defte maɓɓe kummaluuje ɗen. Riwa, si a jangi konnguɗi ɗin, ɗi tawata kamɓe ɓe hooli gomɗinɗi. Yennu, ko ɓe yennata kon wonde ɓe ko sanama Qurayshi, ɓe wiyata wo ko sanamuji Qurayshi ɗin ɗiɗi. Ɓe jogi on khutba, sanama Qurayshi. Fi Aboubakir e Omar. Laysa jangi a hulay ta farñita fette hoore ma. Ngata leydi ndi ndimbo muta nder ton. Ani men feno ko men waɗayno bahth, ko men waɗayno ɗaɓɓitayno fi doctorat e master. No woodi defte maɓɓe ɗen ka waɗa nokku go, si wona menen towɓe gandal ɓen, ɗaɓɓitooɓe ɓen, ɓe jaɓata goɗɗo naata nder ton. Ko ɗum waɗi ko mi andi kon e defte maɓɓe ɗen no ɓuri buy e maɓɓe ko andi kon. No hulɓini haa feƴƴi. Ko wan tun kamɓe ɗum ɗon ɓe feññinta tawa si ɓe noddudema. Aɗa suynowo, o luuɓataako taw haa o huma moƴƴi. Ko piiji ko ɓe wolta o ɓen ko yimɓe suudu Nelaɗo noon ko tampinanoɓe, ko tooñanoɓe, ɓe ara ɓe wullinkino ɗon Fatima, Ali, won ɗon ɗo. Ko ɗin tawa ɓe ɗum annoto, kono goɗɗi noon nder jooni noon. Ɓay ɓe fuɗɗike hoolaade, yi jooni ka radio ji ɓe watti yinnude, ɓe yinni, goɗɗo wi Aboubacry, laanatullahi alayhi. E ɓa ɓe ummen ɗo, pullo ñaamowo jaabere. Lagine ɗo. Lagine ɗo. Subhanallah. Goɗɗo wi ɗo kanko himo seedi, himo wondi, wonde Aboubacry Omar, ko naato ɓe yiita. Ana sika e yiite ngen kanko jogi, tagi nge haa gayne jogi hisaabiije ɗen kadi. Sina ɗum awa wi goɗɗo himo foddi e naatude yiite. Kono ya o naata yiite, ɓayna an naatata, na a yaltinta. Tawi ɗum ɗo, inɗo awa ko o waɗi kon no naadi mo yiite, kono o naatay. Enen en suusa wolde ɗum ka. Ya, subhanallah. Mo wuuri haa ngurdam ɗam juuti, o nana e piiji ɗi o sikkaano o nana. At-ta'nu fi sahabati ta'nun fil islam. Tigi tigi on. Naam. طيب، خلاص، نستقبل الوقت في ماذا؟ في الأسئلة ولا ماذا؟ ماذا نقول؟ لأن الوقت باقي. نعم، الأسئلة. نكمل الطعن. نكمل الطعن. خلي الطعن هنا. هذه الفقرة. الطعن في الصحابة طعن في الإسلام. Gayne o fagara ɗo tun foto ɗen. Kunte dammugal lande seeɗa. Aywa. ونجد الآن أن الطعن في قلب الإسلام وكبده لا يأتي إلا عن طريق الطعن في الصحابة، كالترويج لفكرة الشيعة الرافضة والتنقيص من عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أو من أبي بكر، رضي الله عنهما وأرضاهما، وهما من أعمدة هذا الدين بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والحرب التي تدور اليوم على الإسلام لا تدور علانية، ولكن من تحت أحزاب، ويضربون الإسلام في الثوابت، ويجعلونها حربا على الثوابت، فإذا أرادوا أن يحاربوا الإسلام حاربوه في الجبال الشم الشوامخ، إما في صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم لهدم السنة من تحت كما يقولون، وإما علنا، والله المستعان. والطعن في الصحابة طعن في الإسلام. Yuwugol sahaba ɓen ko yuwugol l'islam. Bi maana, si tawi en inni ɓe sahabaɓe ko ɓe heeferɓe, ɓe yaltuno ka diina. Taman sa wi goɗɗo ko kefeero taho, ko o filli kon a ƴettata, ko o wowli kon a ala haaje mum. No o gollirno diina hakkitande ma, non, non, o ko kefeero. Ko ɗum waɗi sabotugol ɓe, ko sabotugol l'islam. Sen faala liɓugol jooni ɗum ɗo, oli en ƴawgol ñortiroyen tolwal, tolwal, ittiren ɗo ɗuma. Sen itti jooni ɗe tugaale ɗo en liɓi en ɗum ɗo fof en itti en sorti ko on watta, on ton ko yanay. Kono ɓe faala liɓirde l'islam. Wona wigol no julde nde moƴƴa, korka moƴƴa, hajju moƴƴa, ɗum ɗo, ɗum ɗo moƴƴa. Ko fillaniɓe en ɗum ɓen, ɓeyna ɓen ɗo na moƴƴuɓe. Idan ko ɓe filli ko moƴƴa. Ko ɗum mi yewtidi e wonnoɗo Shia yalti e muɗum article Islam selluɗo. Waɗa yewta mo sifa noon, piiji ko o yi'i kon, kanko o yahi Iran, o wonoyi toon seeɗa. O yahi Liban, o wonoyi seeɗa. O arti, o ndaari o tawi ka haqqille makko, ko o yii ka defte kon, ko o yii no ɓe gollitira noon, ɗum ɗo na ɗum ɗo woni diina. O wi'i kanko ko o yi'i ka diina maɓɓe, fayda ko woni toon fof ko yennugol e waccugol. Kala ko wona Shi'a ɗum ɗon ko yennetee. E waccugol hooreeɓe Shi'a ɓen towna fii maɓɓe haa feƴƴintinnoya. O inni ɗo, kanko ko yiɗo ko ɗum ɗo na diina fes, o acciti. Mo sifi to sifaaji sifa ko yi kon piiji hawniɗi haa feƴƴiti. Kono to Allah waɗi, kanko goltiri haqqille ɗen. No waɗi woɓɓe goo si ɓe jonnaama mbuuɗi, ma ɓe yeewtaama piiji goɗɗi goo, ɓe haqqille ɗen hara ɓe acci. O wi, "Wa najidu," yen taway, "al aana," fewndo ɗo, "anna ta'ana," wonde yiwugol ngol, "fi qalbil islami," ka ɓernde l'islam, "wa kabiti," e ka heyre l'islam, heyre nden. Andi e neɗɗo no woodi toon ɓenta organe vital. Organe ji ɗi Allah waɗi ka ɓanndu neɗɗo fii ngurndan ɗan. Si gooto ngiwi, on ti wata wuurde. Ɓernde nden, ɓooƴe ɗen, joppe ɗen, wano ɗaamol ngol. Heyre nden. Ɗiɗo si iwi tun haray on tigi haray ko Allahumma ighfir lahu warhamhu ka. Jooni noon l'islam kadi no woodi toon sifa ɗum. Ko tawata si ɗum ɗo boni, ɗum ɗo wiyama ɗum ɗo moƴƴa, haray l'islam ala, haray o lutti koɓolal ngal. Ko honno noon ɓe hewtirta ka ɓernde l'islam, ɓe hewta ka heyre l'islam, ko wi, "La ya'ti illa an tariqi ta'ni fi sahabati." Ɗum arata sina laawol yiwugol sahaba ɓen, taw o inna ɓe wona moƴƴuɓe, wona sinama ta'an, yiwugol goɗɗo wona ƴettugol laɓi tufa mo. Ɗum ɗon ko yiwugol kono ko ɓanndu. Yiwugol goɗɗo jooni si innama o almamijo ɗo, ɓe inna, "O almamijo ɗo ko o nangidama e debbo janano." Hara yiwama ka. Ko ɗum almamijo goo, almamijo yetti sojo goo o tuumidano e muraɗi bonɗi. Ko no yimɓe waɗi, yande goo fii ɓangingol ɗum o feƴƴi julnugol tun, ɓe fof ɓe yalti mo, ɓe yaltiri dammugal. O we'itoyta e gooto alaa to. Ko no waɗi? Ɓe indi yandi e waɗi hunde kaari. O tuubi. Yiwugol goɗɗo ko ittugol bote e makko, feññina wonde ayibaaji makko ɗin wonde ko o bonɗo fof. Fof doga potto. Ɓe ni mo faalama bonnude inde bare, ko ɓe ni ko feetu. Ko ɓe ni ko feetu no ara hande kadi kasi. Ayni no ɗo dogay. Jooni si innama ɓe sahaba ɓen laaɗo, ɓe wona moƴƴuɓe, ɓe wona kelɗuɓe, ɓe, aha, mo tetto ɓen, ɓe fof ɓe yaltuno diina. Wala ko on ɗon o wi'i, e nder konngol makko o inni min ko mi wattanine kon. O wi'i si tawi woni Abubakar, Omar, Usman, si ɓeɗo innama ɓeɗo wona ɓe yaltuno diina fes, o inni haray ka gonga, gonga diina ala. Lay ko ɗum ɗon, tawi ono jogi hakke. Woni si wiyama ɓeɗo ala, ɓeɗo ko ɓe wowli kon e ko ɓe waɗi kon fof ko mere. O wi haray diina ala, haray yo yimɓe terto diina ɓe nanga goɗɗum, ɓe terto l'islam hara ɓe nanga goɗɗum. Idan, joni noon ko ɗum ɗo woni, ko ɗo woni laawol Rafida, Shia ɓen ko ɗo ɓe woni natirde. O wi ka tarwijin li fikrati Shia Rafida, wano tarwij ko publicité, ko, honno wiyete, ko coobugol manta finde e ide Shia yagal. Nokkel goo ɗum no curbi moƴƴi. Wiyeto, "Ye, ko ɓen woni dartade Amérique. No Iran, Allahu Akbar. Hande julɓe ɓen alaa suudu dartade Amérique si wona Iran." Kono ɗum sikki Allah won ñifin no fewndo ka. Fewndo ɓe waɗi ruku, lutti sujudu on, sujjangol Amérique. Si ɓe sujjali, ɓe montay ɓe few. Ɓe régulay ɓe fes. Idan anda, joni ɓe noon Saudi ɓen, ɓe weldi Amérique ɓen, ɓe ƴetti jaal maɓɓe fof naɓi leyɗe Porto, ɓe waɗi ɗum ɗo, ɓe waɗi ɗum ɗaari, ko ɗum wiyete. Ha joni acca ha ka fokkito. Mo annduɗa piyete on. A teeɗa gomi na ar piire. Ɗum ko hakkil, na hakkil. Ko ya ñeeñi, on fof mo jogi nafa e junngo oya. Ñeeñi noon ko tawata bonnantama diina kan. Ƴettan noon. Si tawi joni awa Saudi no, awa no ɗofti Amérique, Kono Iran kadi no ɗofti Russie e Chine. Si innama suɓama hakkunde ɓen ɗon, Russie no wi Allah ala few. Ko ɓen communiste. Ɓe inni la ilaha wal hayatu maka. Amérique no inni, ɓe windi hay ka mbuuɗi maɓɓe ni, ɓe inni Allah ko an woni gooto, ko an men rewata. Moy hay si ɓe gollitirta ɗum, kono heɓe windi ɗum. Hay ka mbuuɗi maɓɓe ndaare ka. Ɓe inni Allah ko an men hooli. Ɓeeɗo si nanngodiri ko julɗo ko telen honto awa o bakorta. Wiiɗo Allah ala few. Ko ni tun o aduna, ko ni tagira, ala taguɗo. E ɓeeɗa wiide Allah meɗen hooli ma. Hiɗa woodi, ko an men rewata. Sinda hombo. Idan, o wi, "Wa tanqis min Umar ibn Khattab radiyallahu anhu aw min Abi Bakr." E ɗuytugol tanqis ko cippingol valeur. Omar e Abu Bakr e hoore ɓeeɗo ko ɓe woni tugaale diina ɗen tigi tigi, ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O wi gere wonɗo e yiltondirde on hannde e hoore l'islam, wonde himo yiltondira ha, harana no feeñi. Gere on hakkunde julɓe e heeferɓe ɓen, no woodi suuɗiɗo, no woodi feeñuɗo. O wi, "Walakin min tahti ahzabin," wonde gere tigi tigi on ko e ley feddeji, feddeji o woni e yahude. "Fa yadribuna islama fi thawabit." Ɓe piya l'islam on ka tugaale tabutude. Thawabit ko ni ko l'islam on dari e hoore mum kon. Ɓe sorta piliyeje ɗen. "Wa yaj'aluna harban ala thawabit, fa idha aradu an yuharibu al-islam harabuhu fil jibali ash-shummi shawamikh." Shum, to o wi dow, shawamikh, ko noon kadi shamikh, ko yehi dow, ka duule dow. Imma fi sahabati Rasulillah sallama, li hadimi sunnati, ma hara, imma hara ko hab, yuwugol, no wirde, no yuwugol sahabaɓe Nelaaɗo ɓe. Yani, safa liɓde dongal ngal, a liɓa e rondi ɗon. Si rondi ɗon yani, dongal ngal luttay ka hoore. O wi, min tahati kama yaquluna, wa imma alanan, woɓɓe goo no yalti peñeñe, no haɓde l'islam, ɓen no annda. No yalti wi l'islam ko yo ɗaano. E leyɗe Porto goo, wona, yani, noddingol na yo noddine nano dow, wona yo, yani, toŋa, no toŋa, no toŋa, no toŋa. Piiji buy. Ay, mi waɗi tournée Europe ɗo e ɗe balɗe, e leyɗe, ɓuri leyɗe 12 mi yahi e mum. Kono ara e nokkeeli goo, Islam no ɓiƴa haa no satti. Ken! Ɓen noon no feeñi, ɓen noon ɓe suuɗaaki. Kono fayda haɓudugol e gaño feeñuɗo, sinda ɗum e ɗi haɓudugol e gaño wonɗo nder muulu meele. Ko enen wondi e no problème alaa. Ara no yaha to no ide ay ɓe ginna ko ni ɓe heɓɓiri. Mais hanki men tumbodirno ko ɗum ɓe wino, ɗum ɓe wino. So en haɓay ɓe ko ni e ni warrete. No reena piiji ɗin ko on ɗo woni e feƴƴirde piiji goɗɗi goo, wallahu musta'an. Idan haray ko ɗo wonde nge dara anen torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo, arsiken kadi golle fiɗo, jaɓana kon e golle ɗum ko tabintina en e finde sellude. Torike Allah, Allah waɗu en e finde ko Nelaaɗo e sahaba ɓe wonno e mum ko. Hara ko ɗon wuuruɗen, ko ɗum mayɗen kadi e muɗum. O arsika en teddingol ɓe sahaba ɓe Nelaaɗo e ɓe almamiɓe meɗen e mawɓe meɗen wonnoɓe e ngol laawol ɗon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina amin. Joni salli yo noddi waɗa lande ɗo tati, non juuli. Salli ɓe noddi, woni no jogi, woni kesi lande tati. Ɓe gayni ɗon non juuli. Tawi woni. Amin jaabe. Ɓeɗo landiɗo o ngacca hakke, o wi ɗo ma hukmu al muslimi alladhi yusalli wa yasum wa yuzakki wa yahujju walakin yaghtabu an-nasa. Maaki ko honɗum woni ñaawore neɗɗo julɗo mo tawata o juulay, o hooray, o ittay zakka, o hajjay so heɓi feere ma o hajjoyi, kono o ño'ay yimɓe ɓen. Hon woni ñoore? Hein? Hon woni ñoore? Ɓeyna ka. Aha. Ɓeyna kaari, kaari ko ño'o, ma kaari ño'ilam. Naam. Aha. Ko no andi nelaaɗo, ɓay o maaki o rentini fi ñoore. Alquran kippike, "Wala yaghtab ba'dukum ba'dan, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh." Fi ñoore nden tawi yewtama ko hulɓini, kambaji hulɓiniɗi e muɗum. Nelaaɗo maako no, o maaki ko wiyete ñoore, "Dhikruka akhaka bima yakrahu." Ko a wowlugol siɗɗo ma, ko añi wowlede. Wowlamo e ɓaawo makko, ko añi wowlede. Sahabajo go inni, "Ya Rasulullah, ara'ayta in kana fi akhi ma qultu?" Joni noon nelaaɗo, mi lando on, si tawi ko mi wowli o siɗɗo an e ɓaawo makko ko tawata welatamo, si tawi no mo wondi e mum. Har ɗum kadi ko ñoore, laaɗo maaki, "In kana fi akhika ma qultahu, faqad ightabtahu, wa in lam yakun fihi ma qultahu, faqad bahattahu." O maaki o siɗɗo maɗa, si tawi ko wowluɗama kon e ɓaawo makko ko welatama kon, himo wondi e mum, haray a ño'imo. Ko ɗum woni ñoore nden, ko a wowlugol siɗɗo ma, ella mo o wondi e ɓaawo makko. Tawa si tawi himo ɗon, si o nani ɗum, o seytine. Ella mo o wondi, acca hara o ala ɗon wowla ɗum e ɓaawo makko. A andi si ko yeeso makko wowluɗa ɗum, hare na ñoore, kono sonko waɗay. O maaki si ko ella mo wowluɗa on e ɓaawo makko, ala e makko, o wi ɗum hara a feni e hoore makko. No hulɓini. Kono no dagina ñoore nden, no dagina e alhaaliji. Alhaali arano, si goɗɗo landike ma laaɓal reedu fii goɗɗo. E misal, mi ari ɗo ƴamugol jiwo goɗɗo e mon ɗo. Allah ta ɗum hewto e Conakry. Ɗo jari ƴamugol ka jiwo. Joni noon on anndalan prime poncon few. Joni noon, noddon Oustaz Saïd Silla ɗo ina. Oustaz Saïd are ɗo. Ɓe arɓe ɗo wiyeteɓe docteur Mamadou ni. Ɓe faala ɗo jiwo amen ɗo. Kono min min annda ɓe noon. Est-ce que ɓe na yette sooɓe? Est-ce que ɓe ko ni, est-ce que ɓe ko ni? Min annda jikku maɓɓe noon. Fon ɗum annduɗon e ɓe. Tamen si ko ɗo no rawnita no ɓawli. Ɗo no dagi ka wowla ellaji andi o andi ɗin fof. Hara mi ala ɗon. Taw ko ɓe nani. Ɓe mara hay kunna on kalini Fuuta. Tan ko ɓe wonta ɗo ko de. Ɓe mara fus, mara dépense. Ma ɓe ko piyoɓe. Ma ɓe ko bonɓe, ko yette soɓe hay ɓe tuɓɓoto koye ɗama ndiyam. Yo ɗon, on andi joni woni boneji ɗiɗi. Bone ɓe ño'ugol lan ɓe wona ella an on, Allah danda jiwo ɓe ɗo on ukkagol ka tana woni. Ma ɓe fanka ɗo, ɓe yenna joni, ɓe ma, ɓe, no ɓe ella ala, ɗum wawi hokkude. Jiwo yawoy toon taw ina, mi wonata gaji, mi tortike hoore an, wona gerewi ƴawre jolde. Si boneji ari tawi be goɗɗo ƴette, ko ɓurɗo fande on ƴettete. Ko ɗum wasi ɗo newna ñoore nde. Kono si koko sengo jiwo. A ari ƴamugol jiwo, an anda o jiwo, anda lasli makko e prime poncon. Lanno tefude, puisque mo suɓali ka jooɗo, e muda e ñow. Ma huwwondiral goɗɗo no faala jooni ɓannude goɗɗo, fii ɓe golludu e jawdi. Ko njulaajo mo jogii boutique ma magasin ma usine mo faala adde goɗɗo ɗon, ƴettude mo secrétaire ma ƴettugol mo comptable jo ma ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wiya o ɗo suka o addi ɗo diplôme ji makko kono min mi anndaa o ko woni o. Onon noon ɓay ko onon janngini ma ko onon woni kawtal ma kono ko to iwruɗon ya anndi fii makko. Iitin ko honɗum annduɗaa tigi tigi e o. Ɗo si anndi mo jogii ella o ko ñaamoowo mbuuɗi yimɓe, ko polto paltaajo, ko détournoowo. A fankire, non, non, problème alaa o. Yani yo waawi gollude e makko. A naati o e problème. Si o janfoke mo, moodi, non, wallahi mi amno tun wolangol non, puisque mi faala ko ma bonnande. A bonnanaali mo kono a bonnanii lan min. Ɗo no tagi ka wolna mo ellaaji ɗin fow. Sifa non, haray wano ɗino kon sinaa ɗum no harmi ño'ugol goɗɗo wowla ellaaji makko ɗin e ɓaawo makko, tawa on tino anndi si o yana ɗon o wowlataani. O wi, ɓe wi ɗo kadi, "Ma hukmu rajuli alladhi la yusalli fil masjidi salata al faraid?" Ko honɗum woni ñaawoore gorko mo tawata o juuloyta ka juulirde julɗeele farilla ɗen? O ɗo mo duumiiɗo anngal juulogol ka juulirde julɗe farilla, o ɗo ko faasiqiijo, ko naafiqiijo. Wano Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Shafi'i e ɓuri lollude kon konnguɗi maɓɓe, ɓe wi kamɓe juulugol julde jama ko sunna tentuɗo na farilla. Imam Ahmad, ahlu zahir, muhaqqiquna ahlu hadith, ɓee ɗo wi juulugol julde jama ka juulirde ko farilla. Ko ɗum ɓuri sellude. Hadisaaji ɗin no ɗuuɗi, tindini ɗum. Illa sallallahu alaihi wasallam maa kono goɗɗo ari bunɗo. O wi, "Nelaaɗo, mi ari kama ko mi nayeejo, bunɗo. Mi alaa ko ɗowanmi, nawanmi ka juulirde. Enen, yo mi juulu ka suudu am?" Nelaaɗo maaki, "Hii, juulu." O fokkiti, o yahi, o yahi sen lamɗo, "Enen, si noddinaama nanay?" O inni, "Hii." Nelaaɗo maaki, "Nooto." Si tawi nayeejo, bunɗo, mo maraa ko ɗowa ɗum, o newnanaaka juulugol ka suudu muɗum, ko an marɗo gite, yi'ayɗo ɗo haa pari, selluɗo keñ, ko an wiyete ya tultu ka juulirde, wiye ɗum na farilla, ɗum ko haala ɗum. O maaki kadi ñande goo, wurin, no woodi ɗo ɓe arta, alaa arde ka julde jamaa ka. Na non constat mi ɗo. Alhamdulillah, ɗo kam fof aray. O wi mi wurin ko mi faala, ko mi yamira yo julde nden darnane, yo nden darne. Mi yamira goɗɗo yo julnu yimɓe ɓe. Min mi ƴetta sukaaɓe min yilto, ɓe ƴetta leɗɗe e huɗo. Min yaha ka cuuɗi kala ka min tawi toon gorko selluɗo mo araali ka julde, min sunna suudu ndun e hoore makko, min sunnida mo e suudu makko ndun. Julɓe Allah, Nelaaɗo yurmeteeɗo hay ñuungi. Hay ñuungi. Hay sonsoni o yiɗa yo ware. Si o yelike sunnugol goɗɗo, sunnida mo e suudu makko ndun, hare ko sunna o acci. No ɗuuɗi, o wi, ɓe sahaba ɓen no fillo ɓe inni, min yi'ayno goɗɗo, hara ko, yani ko yo sekke hakkunde yimɓe ɗiɗo, hara koyɗe makko ɗen no daaso. O waawata kanko to yahande hoore makko. Ko yo sekke oɗo e balawal, oɗo e balawal, oɗo, o daase ɗon haa hewta ka saffuwol, o darne. Fii argol julde jama nden, ɓe wi ko min annduno tulta jama, julde jama, ko naafiqiiɓe, anndiraaɓe naafiqiyaagal ɓen tun. Si hara arnuɗo juuli ɗo wo, sa ari a juuli tun ɗo, a heɓay 200 000 francs. Ɗo ya salmi yaltaɗa tawa ɗi futti ka jiifa maɗa. Sikku ɗon ɗo wi'gol tun wonti no ñalloy soppoyde. Arti ɗo, wonti ronki ko, we'itinan noon tapi won ko mi juula ɗo. Ko toon wonti juulayno? Ko hay yette so ɓen o yiyayno ɓe ɗo. Hara ko on tigi ronde, ina ronde la lammo mi toon. Na ɓe lamta, julde jamaande. Hara ko 200 000 francs de. Par waktu be waktu, 200 000 francs ka. Ɗen haray tigi tigi on, mo jarriboraama anngal yaagol ka julde juula, julde jama, haray o jarribaama. Laano maaki, "Idha ra'aytumu rajula ya'tadu al-masjida, fashhadu lahu bil iman." O maaki, si on yi'ii neɗɗo no aadori, no wowti yahugol ka juulirde, juula julde jama, seede wonde o ko julɗo. Holli wonde si tawi on tigi yahata toon, seede wonde na o julɗo ka. Haɗa no ɗuuɗi haa hadisaaji ɗi wattane fonde, muraadu moƴƴo. Ɓeeɗo lanndi o sino sella juulugol ɓaawo mo lootata koyɗe mum ɗen ka salligi, o maska ka koyɗe makko ɗen ka salligi. Enen jokkuɓe laawol Imam Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, Imam Ahmad, ko tawruɗe mawɓe men kon, ko neɗɗo so salligike, o lootaali koyɗe makko ɗen, haray o salligaaki. Enen en konta ɗum ko salligi. Pellet, wonaa salligi kadi koy. Ɓay noon naa salligiiɗo, enen sellata ka juulen ɓaawo mo salligaaki. O salligaaki, o taamaaki. Naa anngal ka sallige, naa anngal ka taame, sellata. O anndi ko noon Imam Malik no wi kanko, si yehi haa e nokku a heɓaali ka taamoɗaa, a heɓaali ko salligoɗaa, julde hewti naa ya juul. Ka, e mazhab on ko no o wi ɗum. Inna jooni piyowi raɗike ma, ƴawniima e hoore leggal. Tawi a aldaano e salligi. Ndi woni ka binndere ɗon, ndi onti hunnduko habbi ma. Waktu on heewi, tawi o feƴƴay kadi. Honno watta? A taamata ka leggal. So sa cipaade ka leydi taamoɗaa, ndiyan alaa, salligi boni. Honno watta? Ko honno Imam Maliki maaki ɗon? Juulata o yoɓata ka. Wa man lam yajid ma'an wala mutawadda'an fa arba'atun aqwali yahkina madhhaba. Yusalli wa yaqdi aksa ma qala Malikun. Wa Ashhabu yaqdi wal ada'u li Ashhaba. Na ɗon ɓe wi, konguɗi nayi. Konngol ɓuri sellude? Ɗon ko konngol taalibaajo on, na konngol almaami on. Ko Ashhab, ko o wi kanko on tigi juula e on alhaali ɗon, o yoɓata. Ko ɗum ɓuri sellude. Taalibaajo Imam Malik cukkitto on, Abdurrahman ibn Qasim, inni o juulay ɗon, o yoɓoyay kadi. Imam Maliki o juulata, o yoɓata. Imam Isbir, oɗo o wi o juulata fewndo ɗon kono o yoɓoyay. Ashhab, o wi o juulay ɗon, o yoɓoyta ko musali. Maana, si on tigi o lootaali koyɗe ɗen, dagaaki ka goɗɗo juula ɓaawo makko nan, wa billahi tawfiq. Yaafe nan, yaafe, minti gooto. Bismillah rahman rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Hara en yetti Allah tabaraka wa ta'ala, taw ɓe ɗo en torki Allah yo o laɓɓinan en jonde nden haa jonde ndi wona aljanna. Haray no wayta was tawi muhadara maɓɓe ma darsu maɓɓe on lande nde naa ɗon ardi, ngal sakkitoro ɗo tun ɓucci ɗon seeɗa. Haray mi torki Allah yo taw hara naako maɓɓe on ɗo ko tati imoro ni, maanaa ko vaccin, hara alaa ga few. Ko ɗum haɗi addude en ɗon lande ɗe. Ɓay no waawi wonde ka. Hara koye maaki kon ɗo hewtaali ga, en torki Allah yo taw hewtaali ga. Ɓe waɗi yewtere ko yowiti e ɓee ɗo noddooɓe e nde majjere ɗo. Hay gooto e men hamminaa ɗo nganndaa mo sina fayda sakkitoral ngal ɓucci seeɗa. No waawi noon wonde ko tati en ɓe waɗani ko vaccin. Anndi nawnaare so tawii nde hewtaali taw nde waɗanaama vaccin, no ɓuri si nde hewtii nde ñawndeede ka. Haray ko raɓɓiɗi kon ɗo, kala e men tawtuɗo ɓen ɗon, haray o ƴetti mawɓe makko ɓen, o watti e soriraaɓe haa ka jooɗoyi ton, o waɗi e kan. Ɓen mawɓe men no wonde Seydina Bakar, Seydina Umaru, Seydina Osman, Seydina Aliya e sahaaba en fof. Gila e mawɓe men ɓen, hari ko kamɓe ɓen ɗon wondi. Kala e men tawtuɗo nde fedde ɗo, o ƴetta ɓiɓɓe makko ɓen e makko kanko, haa ñande darngal dari e zurriya makko fof, o waɗa kan. Haray woni kanji ɗiɗi ka. Mawɓe men ɓen, en torki Allah subhanahu wa ta'ala, kanko ɓe fadino Allah yaafo ɓe. Kamɓe kan maɓɓe on ko kan Seydina Bakar en on ka. Ene ɗo fof, mo windama toon ɗo junngo. Tawi mawɓe mum, gila e baabe mum, naa fii soro mum, naa fii yeeso toon. Alhamdulillah rabbil alamin, en annda hay gooto e mawɓe men silmuɗo fof ko e Islam ka. Kamɓe fof, kamɓe sahaaba en wonduɗo. Kamɓe ɓe maraano sahaabaajo bonɗo ka. Si min mi ƴettii ɗo hannde mazhabu Shia Rafida, mi ƴettii ɓiɓɓe amen, mi janni ɗum, mi acci, mi waalike, mi maayi, ɓay ko jooni mi maaya. Zuriya an on fof jokki ɗon wonti contre ɓe maw baaba en am, min, na Shia jon, na Rafida. Min mi kuppi fewndo ɗo, mi waɗi kanji ɗiɗi. Ɓe mawɓe am fof, haa yeeso ton, haa ka sahaaba en, ɓe woni kan. Min kadi gila am, min Sa'idu. E ɓiɓɓe an, e taanira an, e tantira an, haa darngal daro, mi anndaa no ngal daroto. Mi anndaa ko jelo mi heɓata. Ɗum ɗo fof woni kan, taw woni rafida, woni yennoojo sahaba, woni saabotoojo sahaba, hara kanji ɗiɗi ɗi ka. Mo lanndike en ɗin kanji ɗon, ɓay en anndi si tawi woni enen ɗo en innama en Zuydu e équipe France nationale on. E suɓu ɗo ko Zuyda e ɓen, ɓe nganndi gañotooɓe ka en annda. Hay ɓe nganndi ka. Si enen ɗo en waɗi kan, mawɓe men ɓen waddi kan e sahaba en, ko mbo gañotoo? Kamɓe ka. Tawi en tooñi mawɓe men ɓen. Wallahi, ɓe roni ndondi mawnundi. Ronugol ɓe mawɓe ronɗen. Wakkiliiɓe haa diina tabiti. Ɓe waalike, ɓe faatike. Ɓe ko kañum e sahaba wonnoo. Ta en ƴettu kan keso, enen e zurra men o. Woni e kanji ɗi yeeso Allah. Hara en mara nganto. Ay, na mi waɗata docteur Tali, ɓay na ndiyan ɗan ilu ƴawra. Ko tan mbi tun waɗani. Assalamu aleykum. Barakallahu fikum. Maaki ɗon kala faalaaɗo lannda, ko jonnuɓe ɗa, ɓe musidɓe wonnooɓe Liberia, jonnuɓe lannda no windi. Lannda ɗen haray ko hannde nder na townugol hondu. Ɓe waɗi townugol hondu, oɗo towni, oɗo towni. Mbini an, oɗo ina jona, ha, ay, oɗo, ɓe jonna Allah min ɓe jonni oɗo. Lannda ko windeteeɗe haray fii yeeso, inchallah, iɗen ɗo, ɗe ɗo balɗe. Ɓe konti, men anndi kon ɗuuɗa hay seeɗa. Kono noon, faala ɗo heɓay. Jazakumullah khairan, on yaafoto, e weltanike mawɓe, e weltanike karamokooɓe, e weltanike taalibaaɓe seeniiɓe ɗo ɓen fof. Haray ko en gooto, inchallah. Ɗo, on tan ko en neene gooto, baaba gooto. Jeyaaɓe e leydi ndi, na autorité yaagal, menen ko ka Ligue nationale, mais woni ko menen e hoore ɓen toon wondi. Kono na en tant que ɗum ɗon, ko en tant que ɓiɓɓe tawi ɓe ɗo fof ko almaami, ɓe hoore, ɓe wonɓe e ligue, e sous-préfectorat ji luttuɗi ɗin, woɓɓe goo ko hoore ɓe kadi ko jeyaaɓe ka bureau ligue préfectorat meɗen. Kono na ɗum ɗon fof no waali to. Ko en ɓeydondir ɗo beru wo ko Allah taagi. Kadi ko beru ko men anndi kon men holla. Ka yiɗangol siɗɗo muɗum ko yiɗani hoore mum kon e moƴƴini. Si karamokoojo on wowlaali beru ko anndi kon, ñantangal Allah landoto ko fii on hayno wowla. Fii yimɓe ɓen jaɓaali, Allah nanngitirtaama ɗum ɗon. Ma ala rasuli illa balagh. Haray ko ɗum e weltanike almaami ɓen ɗo, ko ɓe tawa ɓe ƴetti misil ɗen ɗo, ɓe watte sookeeje meɗen, ɗe jarni ɓe, ɗe weltani ɓe ɗum ɓuraaɗo moƴƴuru. Ɗe weltani jama on, e teddungal no woodi, heɗagol no woodi, himmirgol bona yewtede ko no woodi. E, no mi nanino noon, woɓɓe no maaka ɗo ko mi yaltata, ka fana. Janngingol karamokoojo wonɗo e jannginde, e almaamiiɓe fewjooɓe wowtuɓe wi'ugol tun waɗee. Ɓe laafi.